الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على من لا نبي بعده bandiraɓe julɓe heɗotoɓe radio Tuldou Bango e onon ɓe ɗiɗo groupe WhatsApp ko almudo mon Ousmane Jammalik Ba artine jangtono on siratal Mustafa sallallahu alaihi wasallam e yeso wongo oɗo sira wiyete ko andu annabi ma dina ma fewata gurdam ma fo fewata sa sukake makko al Mustafa sallallahu alaihi wasallam jomiraɗo subhanahu wa ta'ala jangtima to deftere mum teddunde caggal a'udhu billahi minash shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun liman kana yarju allaha wal yawmal akhir wa dhakara allaha kathira subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illa allah wallahu akbar mbiɗa ya andu annabi ma al Mustafa sallallahu alaihi wasallam kono ceerno Ousmane waɗi ko leeter waɗi ko nelaɗo waɗi ko nelɗo o woni joomiraɗo subhanahu wa ta'ala o neli al Mustafa sallallahu alaihi wasallam o tetti ɗum leeter woni deftere nde e sunna makko al Mustafa sallallahu alaihi wasallam ɗiɗo tati ma kaalen ɗum kaalen holɗo nela e jamanu mo nela e holɓe nela e ndew nelade holni yimɓe mbano e hade makko nelede holno ɓe mbano ha ganden fayida makko ganden ɓural makko ganden différence hakkunde makko e nelede e nde nelade e holko wayli e holko addi o yaltini ɓe niɓɓe o addi ɓe leeral bandiraɓe sehilaɓe yimɓe al Mustafa sallallahu alaihi wasallam andu annabi ma jomiraɗo subhanahu wa ta'ala kanko woni هو الله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما يشركون هو الله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ceerno Ousmane en nani inde Allah jomiraɗo subhanahu wa ta'ala ko ɗeɗo guinde inde makko wallah la ilaha illa hu ala darasana kanko alimul ghaibi wa shahada ganduɗo ko wirni e ko feeñi fof bandiraɓe sehilaɓe on jogui is kanko woni kormaɗo kanko tagata o tagi leydi asman ceerno Ousmane joni holko tagri en jomiraɗo subhanahu wa ta'ala kanko wiyte deftere makko teddunde وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون وتجر يمبي جنة كو يندوم جمرة سبحانه وتعالى شان عثمان بيدو أنا بعد بيو نلدي كم وهل كو نلدي بي وتجر لي أسمان تجرم كونغ خلق السماوات والأرض بالحق وتجر يمبي جنة بيدن يندومو kanko woni peñjo kanko woni ko suudi kanko woni awwal kanko woni akhir kanko woni zahir kanko woni batin huwa al-awwal wal-akhir wal-zahir wal-batin wa huwa bikulli shay'in alim Allah andi kala ko golleten kala ko kaaren ala ko nandi non jomiraɗo subhanahu wa ta'ala laysa kamithlihi shay wa huwa as-sami'ul basir Allah ala ko nandi omo nandi ko omo andi ko jamtorɗen omo yehi ko golleten bandiraɓe sehilaɓe yuhyi wa yumit kanko wurnata kanko maynata eɗen poti huldemo eɗen poti hersudemo la ilaha illallah huwa ar-razzaqu dhul quwwati al-matin kanko arsikinde omo jogui sembe doole bandiraɓe sehilaɓe eɗen poti huldemo la ilaha illallah muhammadou rasulullah
koye sira keso on gonɗen woni andu annabi ma kono ma ganden jomiraɗo subahanahu wa taala holko yiɗe men holko yiɗi gollen nde mbawen rewde mo jomiraɗo subhanahu wa taala qul huwa allahu ahad allahu samad lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad kanko woni goto bajjo jomiraɗo subhanahu wa taala o jibinani o jibinaka koto makko ɗo haajuji ɗi kumtore en cuwa yettade ndela taw kalten ko jomiraɗo moƴƴo tedduɗo o dokkuɗen kado almoustapha sallah sallam o yiɗa lorlen o yiɗa tampen ɗum waɗi mo neldude almoustapha sallah sallam bandiraɓe koye gardini gonɗen nde so Allah jaaɓi gardini ne wawi wona darsuji ɗiɗi ha tati ha ganden jomiraɗo ganden almoustapha nde naaten siratal moustapha andu diine ma bandiraɓe sehilaɓe yuridu llahu bikum lyusra wala yuridu bikum lusra Allah yiɗi koko newi o yiɗa ko tampin en bandiraɓe sehilaɓe wama llahu yuridu zulman lilibad Allah yiɗa toñde jiya mum bandiraɓe sehilaɓe يريد الله ليبين لكم ويهديكم سنن الذين من قبلكم ويتوب عليكم الله يدي ان فنجنن وودن لawol sirat mustaqim o fenjinen diine men ko nafaren ko bandiraɓe sehilaɓe e diine adi men bandiraɓe sehilaɓe an-nisa aya 26 la ilaha illallah muhammadur rasulullah والله يريد أن يتوب عليكم ويريد الذين يتبعون الشهوات أن تميلوا ميلا عظيما الله ينيد توبن كنا جم بودين جم ياتا يمبين جم كده بانغات بنجرك ينغور غورا لمود بندرابي سهلابي نون بندرابي غارين كورمودين الله جدو انو jiɗaɗen moƴƴere o neldi en almoustapha sallallah alih wa sallam wallahu yuridu an yatuba aleykum wallahu yuridu an yatuba aleykum Allah yiɗi en tuub bandiraɓe omo yiɗi tubande kanko idi tubande en bandiraɓe sehilaɓe o jaɓi tuubuye men hade men tumde jomiraɗo subhanahu wa taala ولكن يريد ليطهركم وليتم نعمته عليكم يا الله يدي يلاب بلوم تمين كدي نعماجي مكو امن لا اله الا الله محمد رسول الله جونو اودو نلا تشان عثمان mo jogoden haalde o hol qima makko to Allah holno foti to Allah bandiraɓe sehilaɓe ƴeew sa ɗoftima nelaɗo ɗoftiɗa ko Allah wi noon ceerno ousmane man yuti rasula faqad ata Allah man yuti rasula faqad ata Allah suratu nisa bandiraɓe sehilaɓe Allah wi kadi wodanani julɗo debbo e gorko so Allah e nelaɗo cuɓima hunde cuɓoɗa ko wona ko Allah e nelaɗo suuɓi ko la ilaha illa muhammadou rasulullah daraja makko ene mawni par force ganden daraja makko to Allah ha mbawen sukkade makko almoustapha sallah sallam وما كان لمؤمن ولا مؤمنة إذا قضى الله ورسوله أمرا أن يكون لهم الخيرة من أمرهم إذا قضى الله ورسوله أمرا أن يكون لهم الخيرة من أمرهم ومن يعص الله والرسول ومن يعص الله ورسوله فقد ضل ضلالا مبينا ومن يعص الله ورسوله فقد ضل ضلالا مبينا on bandiraɓe mo ɗoftaki Allah o ɗoftaki rasulu sallah sallam o majji mawde bandiraɓe suratul ahzab ay capantata jeegom on ji nelaɗo no way forde to Allah bandiraɓe sehilaɓe Allah waɗi yamirorum e yamiro nelaɗo wotere bandiraɓe sehilaɓe en gandi Allah jogui arsuko ɗum noon ñaagoɗen mo arsuko kanko yaafoto bakkar ñaagoɗen yo yaafo en eɗen gandi kadi jomiraɗo subahana taala nelɗo almoustapha o rokkimo qur'an o ɗanotako la ta'khuduhu sinatun wala nawm ndeysan ƴeew o gonga tan sako ɗano ɗum aɗa foti huldemo aɗa foti hersudemo la ilaha illallah kanko nangi leydi asman so wona ɗum sama so oppi bandiraɓe holko jogori kewde إن الله يمسك السماوات والأرض أن تزولا ولئن زالتا إن أمسكهما من أحد من بعده إنه كان حليما غفورا لا إله إلا الله محمد رسول الله ليدي أسمان نانغا هاي غور نانغا سونا جوميرار سو أوبونوما بانديرابي سو نان نجوروم ماكو سو نان كورس ماكو إجيابي ماكو ونلها المصطفى صلى الله عليه وسلم ونانغا ليدي أسمان بانديرابي سهيلابي تيان عثمان هولكو الله نلدر النبابي بي
ɓe ngar ɓe mbiyen yen ndewa Allah goto heten shirkin bandiraɓe sehilaɓe wama arsalna qablaka illa rijalan nuhi ilayhim ko adi foof annabaɓe ɓe gona malaikaji ko worɓe ɓe gonno ɓe gari eɓe kalna holko Allah yiiɗi mbaɗen holko Allah yiiɗi gollen holko Allah yiiɗa gollen goppen bandiraɓe sehilaɓe wama arsalna min qablika min rasul illa nuhi ilayhi annahu la ilaha illa ana fa'budun Allah ji ɗiɗi godani annabaɓe o neli ɓe fof o wi Allah ko goto ndewe Allah horon shirkin bandiraɓe sehilaɓe kala shirkinɗo maayi en shirkina o naati jeygol ko ɗum ɗo Allah neldir annabaɓe fof bandiraɓe sehilaɓe ɗum waɗi kanko wi jomiraɗo subhanahu wa taala إن الله لا يغفر أن يشرك به ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء ومن يشرك بالله فقد ضل ضلالا بعيدا الله wi o yafora ko shirki o mo yaafo ko wona ɗum on shirkinɗo bandiraɓe sehilaɓe o rendini Allah e ko jeyaka hen o rewi neɗɗo o rewi sanam o rewi talkuro o rewi fiɓirbaji o rewi bawwame o maaye ɗum ɗon o majji majjere mawde e woɗɗude wala hawla wala quwata illa billah rawa muslim an jabir ndeysan o nela salah sallam wi on maayɗo shirkinani naati aljanna on maayɗo shirkin o naati jeygol so Allah wurnin ha janggo jokken darsu men andu annabi ma المصطفى صلى الله عليه وسلم فستذكرون ما أقول لكم وأفوض أمري إلى الله إن الله بصير بالعباد سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين